الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: الشرط الأول أن يكون مرتكب الجريمة بالغا عاقلا، لقوله صلى الله عليه وسلم: رفع القلم عن ثلاثة، الصغير حتى يبلغ، والمجنون حتى يفيق، والنائم حتى يستيقظ. رواه أهل السنن وغيرهم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe makko ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allahu pooɗu balɗe makko ɗen, arsika en enen makko fow battane moƴƴo. O fuɗɗanoke en dambugal ngal ɗo, dambugal fii ñaawooje keeri ɗin, ñaawooje hiddeeji ɗin. O anndinanino en ko honɗum wiyetee hidde, maa ko honɗum woni keerol. Wonde ko lette eɓɓaaɗe ka shari'a, eɓɓana bakkaatuuji toɗɗaaɗi. Fii wota yimɓe ɓen waɗu ɗin hulɓinir ɗum. O anndini en wonde ɗum ɗon no tabiti wonde keeri Alla ɗin no woodi. Ɗum ko boneeji goo no woodi, hiɗi eɓɓana lette, inna mo waɗi o bone ɗo, ko ɗum ɗo o fota e waɗeede. Ɗum no tabiti ka deftere Alla, no tabiti ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, mofte ɗen kadi fof no fottani ɗum. O yewtuno en ko fii honɗum Allahu subhanahu wa taala waɗiri ɗen lette, waɗani ɗin boneeji, ɗin geddi. O yewtuno en hikma on, ko fii yo yimɓe ɓe ɓuttin. Si, yani, lette waɗaama e hoore bonɗo, o lettaama, bonɓe buy yaggay. Inna, "Hee, a anndi jaka jooni mo waɗi huunde kaari, ko huunde kaari o waɗete." Abbo yo giɗo. Si tawii bonɓe ɓen accii waggol ko boni kon, yimɓe ɓen ɓuttinay. Ko ɗum woni sabu muɗum. Kono ɗin ɗon keeri Alla, ɗen lette ɗon ɗe wattaake e hoore goɗɗo haa tuma shartiiji timmi e hoore makko taw. Tawa ɗum ɗon shartiiji ɗin ɗon fof no timmi. Ko ɗin ɗon, haa ɗon arno ɗen jooni, ko honɗi woni shartiiji tawata ɗi timmay si hidde on waɗe e hoore on tigi? O wi'i, "Ash-shartul awwal", sharti arano on, "an yakuna murtakibul jarimati balighan aqilan." Ko nde laatoto faggitiiɗo bone on, o laato o wona hellifaaɗo, o wona marɗo haqqille. Si ko paykun kun hellifaaka waɗi ɗin boneeji, kun wattaake hidde. Si ko feetuɗo waɗi ɗin boneeji, o wattaake hidde. Ko honɗum woni dalil ɗum? Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maako Nelaaɗo ka o maaki, "Rufi al qalamu an thalathatin", karambol ngol townitanaama yimɓe tato. Maanaa karambol winndowol nanngitiragol ngol. Ngol ɗo hingol townitanaa yimɓe tato, ngol winndantaa ɓe. Homɓe woni ɓen? O wi, "As-saghiri hatta yabluga." Paykun haa kun hellife, kun winndantaake bone. "Wal majnuni hatta yafiqa." Feetuɗo haa o ndikka, o winndantaake bone. "Wan naimi hatta yastayqida." Ɗaaniiɗo kadi haa o fina e nder ɗoyngol ngol, o winndantaake bone. Bi maana kala ko o waɗi, fewndo ka o ɗaani ɗon, o nanngitirtaake. O hadis ɗo ko fillimo ko yimɓe sunnaji ɓen, ɗum ko ashabul kutubi as-sunan, Abu Dawud no fillimo, Tirmizi no fillimo, An-Nasa'i no fillimo, Ibnu Majah no fillimo, e woɓɓe goo. Himo ka Sahih Ibnu Khuzaima, himo ka Sahih Ibnu Hibban, himo ka Musnad Imam Ahmad. Hadis on imo selli. Fa idha kanat al-ibadatu, si tawi woni hay dewe ɗen, hay dewal ngal, la tajibu ala haula'i, hay ɗum waɗɗaki e hoore ɓee ɗo tato. Fal haddu, hara hidde nden, awla ɓuri haanugol, bis suquti, fukkagol. Si tawi ɓee ɗo ɓe windantake hay dewe ɗen, julde fawaki ɓe, korka fawaki ɓe, hajju fawaki ɓe. Si tawi hay ɗum ɗum fawaki ɓe, nde hidde nden fukkoto e maɓɓe, ko ɗum ɓuri handude. O wi li adami taklifi, sabu wasugol helli feere nden fawegol ngol. Wa li annahu, e kadi ko sabu hidde nden kañum yudra'u no duñire pottinire bi shubhati jilɓaye nandugol. Hidde no waɗɗo goɗɗo ha gayna. Kono ndaren tawen goɗɗo no toon no woodi ella hun, ko sabu kun ɗon o waɗiri. Fi kala kun ɗon duwano ka wadde ha o waɗa. Kono sabu kun ɗon innen awa joni, hay so o piyaka, hay so o lettaka hidde nden. E misal joni, goɗɗo o moltoda e korɗo ɓiɗɗo makko. O yaada e makko ka suudu, o jeenida e makko. O nange. Mawɓe, ko no waɗɗo? Ah, ko korɗo ɓiɗɗo am. Ɓiɗɗo an on, nelaɗo maaki, "Anta wa maluka li abika." An e jawdi ma ndin ko ɓen ma jeyi. Ko min jeyi ɓe fof. Shubha. Taban ɗum ɗon daginantamo korɗo on goy. Kono danday mo hidde nden, inna, ah, shubha no woodi, yani no o faamu, faamu bonɗo. Keeri ɗin, hiɗi duñire ɗum. Shubha goɗɗo go fii no faamiren kadi fahin. Jooni goɗɗo himo kafida e société. Ɓe waɗi société ɓe gollude. Goɗɗo maɓɓe noon moltoyo wujja yoga e ndin jawdi ndi ɓe kafi. Société o nange. Tawe ko wujji kon no yoni nisab. Inne a waade yo junngo ngon taƴe. Inna, ah, kono so o société min kadi, ko mi tawaaɗo e nder makko, min kadi jawdi an no nder ton, min ko ɓay jawdi an nder ton, ko ɗum wasi min yahi mi wujjoyi. O yaali mi wujjoyaali e société ji goɗɗi go, jawle yimɓe goɗɗe go. Kono ɗo miɗo anndi min jawdi an no nder ton, geɓal an no nder ton, ko ɗum si mi wujji. Ani ko lamitor ko yette so ɓen. Ɗo, junngo ngon taƴataake. O yagginte koy. Kono junngo ngon taƴataake, parce que shubha no nder ton. No waawi, yani, no waawi faamorde noon seeɗa. Ko ɗum wiyetee shubha. Ni nalmaaki idral hududa bi shubhat. Duñire keeri ɗin, sabu nanndugol ngol. No waawi jooni kadi mo accii ɓeyngu mum no waali ka danki, o yaha juulugol subaka. Ƴakka o yalta juulugol subaka tun, ɓeyngu makko immo ka danki, debbo goɗɗo goo ara waalo ɗon. O juula subaka, o hawja hay, waɗa baqiyati salihati. Mo faala arta ɗon taw hunta haaju makko, so yaha Madina. O hewa tun ha ken ko yetto sojo on hawji, hay o tefaali anndugo ko ɓeyngu makko on ɗon, mana ɓeyngu makko, ɓay mo andi kanko ɓeyngu makko accino ɗon, o yana e sonnaajo. Nde mo sonnaajo no maƴƴoya, tawa ko yolta ko, ko ɓuuɓata ko yoolinoke. O nange, mawɓe, kono, min ko ɓeyngu am mi acci ɗo. Ɗo kadi ko shubha. O wattaake hidde. Ko sifa ɗum, o wi ɓay keeri ɗin, hiddeeji ɗin no duñitire, pottinire, nanndugol ngol, payku e feetuɗo. Ɓee ɗo, ɓe nanngitirtaake ɗi keeri. Paykun no wayde, ah, ko ɗayre. Mana, konti ɗayre nden woni shubha. Oɗa, sabu anngal timmugol haqqille ɗen, fi kala, yani, o waɗi zina, anda, o waɗi ko harmi, ma o yari beere. Kono, Ɓe inni, "A, ɓay ko feetuɗo, taw on tewto mo ko feetuɗo." Inan ɗum ko shubha. Ash-shartu thani, shartu ɗimmo on, an yakuna murtakibul jarimati aliman bit tahrimi, ko yo laato, yo wonu faggitiiɗo bone on, waɗɗo bone on, himo anndi harmugol mum. Himo anndi ɗum ɗo ko waɗi ko, ko no harmi koy. Fala hadda, hidde alaa, ala man yajhalu tahrima, e on mo no majja harmugol ko o waɗi ko, bone on. Li qawli Umara wa Uthmana wa Aliyin radiyallahu anhu, sabu konngol ɓee ɗo khulafa'u ɓe tato, ɓe inni, "La hadda, hidde alaa, illa ala man alimahu," si wonaa on annduɗo harmugol kon ko o waɗi ɗon wonde hidde no e mum. Ko annduɗo hidde nden, ñaawore hidde nden, ko on hidde watte e hoore mum. Walam yu'lam lahum, anndanaaka ɓee ɗo tato, mukhalifun, lunndiiɗo ɓe, mina sahabati, modde e sahaabaaɓe ɓen. Wa qala al-Muwaffaq ibnu Qudamata, al-Muwaffaq ibnu Qudama o wi'i, "Huwa qawlu ammati ahli al-ilmi," ko ɗum woni konngol denndanangal yimɓe ganndal ɓen. Ko wonde, si neɗɗo anndaa huunde no harmi, o waɗiri majjere, o nanngaama e muuɗum, o wattaake hidde. Ko yo anndine he, awa ɗum ɗo wattaake, ɗum ɗon harmi nani. Ha, ha. Kono, ta en hattu ɗo tun yette so ɓe yahoya, ɓe yaroya beere ɓe, min mi anndaano no harmi. Ko hombo jaɓante wi'ugol min hari mi anndaa? Si tawi jooni on tigi naatu lislaamu kesum, goɗɗo ko portojo, omo naati lislaamu kesum, o heɓaali hay lebbi ɗiɗi, mbi o silmi. O yari beere. Wotte makko mo jogi mbiniri henke. Wona an silmuno nde ñande da, ko min. Nde beere ɗo noon. Ene de ka lislaamu de beere no harmine. Hari mi annda. Oɗo en jaɓanay mo. Oɗo en watta mo hidde, en piyata mo. Kono noon kadi so waɗi zina, o nannga mo, enen, menen, min hari min annda. Menen ko min annduno, ko harmi. Ko a doolugol jiwo on. Kono so tawi on yewtu fottuɗon haa nanondirɗon, haray problème alaa. Ene, awa, partir de ɗo, ɗum wattaake lislaamu nani. Oɗo no jaɓana. Ma ɗum ko julɗo, kono gila woni paykun, ko hakkunde heeferɓe tun, ko ton o ne'a. Ani paykun ƴetteɗe jooni, portojo ara ƴetta ɗe jooni, paykun naɓa kun Suweydi, ma naɓa kun, Japon. Kun janɗa ton ko hakkunde heeferɓe tun. Kono haa kun hellife, kun janɗa. Si kun no waɗi zina, ma yari beere, o inni ha, o, min mi annda ɗum fes, menen min hollaaka ɗum, mi yeyataake ɗum, mi annda ɗum few, on ɗon no jaɓane. Kono neɗɗo wuura ka hakkunde julɓe, o jibine hakkunde julɓe ɓen, o janɗa ɗon, o hellife ɗon, o inna kanko annda beere no harmi, ma o annda zina no harmi, walline mo foccon. On ɗon annda na nganto, o jaɓantaake ɗum. Wa idha tawaffarat hadhihi shurutu, si ɗi shartiji ɗo timmi, fi murtakibil jarimati, e faggitiiɗo bone on, allati, on mo tawata yatarattabu alayha al haddu ash-shar'iyyu, no rewa e, rewondira e muɗum, no jokkondira e muɗum hidde shari'ayankoore, fa innahu, no kanko, yuqimuhu alayhi al imamu, no ñinna hidde nden e hoore makko almaami on. Fanda almaami on ɗo ko lanɗo on. Aw na'ibuhu, ma lontiɗo mo, mo lontini on. Taɓande ɗo hidde, wona wiigol ko karama ko kaari waɗanay en ɗum ɗon. Ma association kaarijo, ɓen ɗon waɗay hidde nde. La. Ɗum ɗo ko laamu ngun watta, ko golle laamu ngun. Si tawi laamu ngun ko laamu l'islam, hiɓe goltide l'islam ka sharia, si on mo wujji, ɗiɗo sartiji fof tabiti, junngo ñaamo ngon ko yo taƴe. Ka ɗo, ka fuutorde. So waɗi zina, tabiti, si na ƴettaaɗo, na ƴettuɗo, ko ɓe focco lewru 100. Si ko ƴettuɗo ƴettaade, ko ɓe waɗi radio, buge kaaƴe haa ɓe maaya. So on tigi yari beere, ko yo focce lewru 40 ma 80. Kono hombo watta ɗum? Ko laamu ngu. Ma mo lanɗo ngimmini on. Sabu honɗum, si innama wonɓe o, wonɓe no waawi waɗde hidde, pagaye waɗay. Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yuqimul hududa, sabu Nelaaɗo Allah on kanko tigi o wonino ko kanko ñinnayno keeri ɗin, hiddeeji ɗin. Summa khulafa'uhu min ba'dihi, refti lontiiɓe mo ɓen kadi ɓaawo makko, kanu yuqimunaha, ɓe laatanoke hiɓe ñinnayno, kamɓe tigi ɓe darnayno hiddeeji ɗin, ɓe gollira ɗi. Wa qad wakkala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man yuqimul hadda niyabatan anhu. Gomɗii Nelaaɗo lontini goɗɗo mo no ñinnoya hiddeeji ɗin lontoo mo kanko. No sella ka lanɗo on lontina goɗɗo. O lontina ministre de l'intérieur on, ma o lontina ministre de la justice on, ma premier ministre on, ma kala wo mo o lontini. Yaw kipana ɗum, ma préfet on, ma gouverneur on. Yahe waɗa non e huunde kaari. Goɗɗo no wujji toon, yahe taƴon junngo makko ngon. Sabu Nelaaɗo lontinno goɗɗo. O maaki, o maakani on ɗon, haysu qaala ka o wi'i, "Waghdu ya Unaysu." Unays, daw. "Ila imra'ati hadha, yaha ka ɓeyngu oo ɗoo. Fa in i'tarafat, so qirritike wonde waɗi zina, farjumha, rajmu mo." Ani bugo mo kaaƴe, o maaya. O qissa ɗo, ko goɗɗo ƴetti suka ko gollana ɗum. Suka on gollani mo seeɗa tun, ukkondiri e sonna makko. Ɓe njaatondiri. Ɓe nannga. Ɓe nanngaama. Yimɓe goo wi'i suka on ko yo ittine dammi. Ben suka on tawi anndaa ñaawoore nden. "Ah, min ɗoo mi faamaali." Tun goɗɗo goo wi'i mo, "Jooni yahi lanndoɗaa Nelaaɗo. Min ko mi faami kon, wonde o ɓiɗɗo, o suka ma, naa jawdi o ittinte, ko yo focce. O ɓeyngu makko ko wareteeɗo, aan suka ma on ko e focce lewru 100 ɓay o jommbaali taw. Kono yaw lanndoɗaa Nelaaɗo." O dogi o addi tawi Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, o suka an ɗo, hari ko o gollanoowo o gorko. O jeenidi e ɓeyngu makko. Yimɓe ɓen innimmi, wo ɓiɗɗo an on ko ittayɗo haa sabakaari dammi. Jooni haray miɗo adi lanndagol ko honɗum fawi o ɓiɗɗo an." Nelaaɗo maaki, "O ɓiɗɗo ma ko fawi mo ko foccegol lewru 100 naɗe e yaltinee ɗo hitaande. Amma ɓeyngu o, o ko watteeɗo rajmu, ko fiɗeteeɗo kaaji haa maaya." O wi, "Hey, Unays." Unays wi, "Naam." "Daw, yaha ka ɓeyngu o, lanndoɗaa mo. A hewtii min khabar wonde an e o suka gollananoɗo moodi ma, on waddi zina. Ko honɗum wiɗaa e ɗum? Ko goonga?" So o qirriti ko inni, "Hii," bugo mo kaaƴe, o maaya. So o qirritaaki, haray tabitaali. Ɗo, yalli o qirritino ma o qirritaaki, hadisaaji ɗi wowlaali fii mum, kono noon feƴƴi ɗo. Kono haa ɗo, en anndi jaka, si on tigi qirritike, haray jokkii mo ko o qirritii kon ɗon goo. Ɗiɗi, ɓay ko o ƴettaaɗo, ko fawii mo ko rajmu, ko bugegol kaaƴe haa maaya. Tati on, ko wonde ko almaami on, ko lanɗo on watta ɗum. Nayi on, no sella kanko almaami waɗayɗo ɗum, on lanɗo waɗayɗo ɗum, ka o nela goɗɗo goo yo yahu waɗana mo ɗum. Ko ɗum noon faameten e qissa on. O wi'i, "Wa amara sallallahu alayhi wa sallam bi rajmi Ma'izin wa lam yahdurhu." Nelaaɗo yamirno kadi o Ma'iz, Ma'iz radiyallahu anhu, anndi oɗo kadi o heɓuno jarrabuye, o waɗi zina. Nde seytaane ɗowtete haa waɗa ko boni kon noon, o daroyo, o agga koyngal, oɗo koyngal, o jale nde. "He, ayi ko gerɗa?" On tigi niisa noon. O kella noon, o inna, "Wala, ayi ko heɓuɗa noon. A defi hoore ma ɗum ɗo. Min ɗo mi yahi." O accita ɗon noon e annde ko honno sortota e o problème. Ma'iz, o jarriba, o jeenidi e sonnaajo. Ɓay gasi. wonki makko kin, tawi jaɓaali ɗum ɗo. O aani, o maapi ko honno o sertita e o bakkaatu ɗo. O dogi haa o ari toye Nelaaɗo. O wi, "Nelaaɗo, mi waɗi zina, laɓɓinam. Laɓɓinam." Himo anndi noon ko honno zina laɓɓinirte. Wona fuuti e saabunde, wona ndiyan koloyru. Ɓay ko o ƴettuɗo, waɗi ɗum, ko bugagol mo kaaƴe haa o maaya. Kono o préféri ɗum, o ɓurni ɗum ɗon, o suɓi ɗum ɗon, puisque lette aduna ɗen ko ɗe muusi wo, sinda reno e lette laakhara ɗen. O wi, "Laɓɓinam." Nelaaɗo hucciri ga, faamini nanaali. Se mo anndi ɗum, si tabiti ko problème. Ɗi keeri ko waɗa ko hulɓingol. O ardi ɗon kadi o, "Hey, Nelaaɗo ndaari nga, a yiilan, mi waɗi zina, laɓɓina." Nelaaɗo hucciri ga kadi. Faamini nanaali. Haa timmi laabi nayi. O arduno ɗo, Nelaaɗo hucciri ga. O ardi ɗo kadi, Nelaaɗo hucciri ga. O ardi ga, Nelaaɗo hucciri ga. O ardi, haa timmi laabi nayi. Nelaaɗo maaki, "Kori a feeta?" O wi, "Mi feeta." Nelaaɗo ɗaɓɓande mo tun, porte sortir. Aɗa ini no gasa wonno a lunnino mo tun. No gasa a mowluno mo tun. O wi, "Yee, na ɗum mi, ko tigi tigi on mi waɗi." E riwayaaji goo, Nelaaɗo inni yo goɗɗo lunne ko hunduko o. Est-ce que na ndiyan yette soɓe o yari? Hara ko ɗum o woni e wolirgol ɗum e como cama. Ko ɗan lunni hunduko ngen nde wus, ay, ɗo ndiyan yette soɓe alaa luɓugol ɗo nan. Awa, Nelaaɗo yamiri yo ɓe naɓu mo, ɓe waɗa mo rajmu. Ɓay o qirritike. Kono Nelaaɗo yahaano kañum. Kono o yamiri ɗum ɗo holli wonde lanɗo on no waawi yamirde woɓɓe goo yo yahu waɗoya. Wa qala fi sariqin, o maaki kanko Nelaaɗo, o maaki ka fii wujjunooɗo on, o maaki, "Idhabu bihi, naɓee mo, faqta'uhu, taƴee mo, taƴon junngo makko ngon." Ɗo kadi na kanko, goɗɗo wujjuno, tabiti, nguyka kan. Nelaaɗo maaki, "Awa rewne sariya Allah on e hoore makko, naɓee mo to taƴon junngo ngon nani." Ɗon kadi o tawanooka, kono o neli. Wa li anna al hadda, sabu wonde o hidde, yahtaju ila ijtihadin, no hatonjini e tinnaare, ndaarugol moƴƴi, ndarto kadi. Wala yu'manu fihi al hayfu, haray holnaaki ta tooñe wonu e muuɗum. On tigi yotto ma waɗe ɓuri ko haanno waɗeede kon. Fa wajaba, waɗɗike, an yatawallahu al imamu, nde heftata ɗum ɗon imam on tigi, hara ko imam on tigi waɗi ɗum ɗon, lanɗo on tigi. Aw naibuhu ma, hara ko lontiiɗo mo. Damanan, ka garantinnugol, ka fawtagol lil adalati wonande nunɗal ngal fi tatbiqihi, ka gollitirgol ɗi keeri. Wi jooni, ko fii honɗum wasi tawi ɗi keeri ɗo, o pénalité ɗo ko lanɗo on tigi watta, ma o nela goɗɗo goo yo waɗu. Fii honɗum? Ko fii yo heɓu garanti wonde ko beru ko haani waɗde kon o watte. Ko beru lette ko haani lette, o letteede kon, o ɗum o watte. Ta goɗɗo goo wi'e jooni awa, wonɗo no waawi waɗude, goɗɗo waɗira mone tobo. Tawa jooni ko loyru 100 o piyete, o piyama ɗon loyru 200. Tawa mone no hakkunde maɓɓe ɗum. Ma, ko junngo ngon ko ɗo ngo fotano e taƴeede, on tigi mone on wayna min ko ga mi taƴata ngo, taƴoya ngo ga. Nde no anndoyta laawike. E, ndaari a ɓurtini. No, o ko waɗa o no fanɗi. Si yimɓe ngaccidaama e piiji ɗin, no gasa woɓɓe ɗe ittere mone. Ko ɗum waɗi jooni no, lanɗo on kan no anndi ko beru sariya on ko wii kon ko ɗum watte. Goɗɗo suusta, so tawi lanɗo on no ɗon, goɗɗo suusta wiide waɗa ɗo mone tobo. Mo anndi so waɗa ɗo mone tobo, lanɗo on no ɗon, o yii, o tooñi. Aha, moƴƴata. Sabu am mirin lanɗo on tun waɗay ha tawa piiji ɗin fof no régli. Ko ɗum waɗi, ɗum accidaaka e yimɓe ni tun o ɓe yo gerdu no faaliraama. O wi, "Sawa'an, foti non, kanatil hududu li haqqillahi ta'ala, Foti noon, ɗin keeri ɗon, ko ɗi woni ko fii haqqe Allah toowuɗo on, ka haddi zina, wano hidde zina, aw kanat li haqqil adamiyyi ka haddil qadfi, ma hara ɗin ɗon keeri ɗi woni ko haqqe neɗɗanke, wano hidde kansugol, tuumugol, gas tukkugol. Andi hidde e ɗi bakkatuji ɗin, boneji ɗin no wawi wonde hara bone mo waɗɗa on, ko Allah bonnuɗa, mana ɗum wiyete haqqe Allah. No wawi ta hara ko neɗɗo bonnuɗa, ɗum ko haqqe neɗɗo. No wawi tawa haqqe Allah no ton, haqqe neɗɗo, ya bonni Allah, ya bonni neɗɗo on kadi. Mo waɗi zina, ko Allah o bonni. Te ko Allah haɗi ko Allah tongi o tonti. Ko gonga si tawi ko sonnajo jombaɗo, haray haqqe goɗɗo gonɗo, ɓaya tunini danki makko ki. Kono tigi tigi ko haqqe Allah mbo ɗuɗude e mum. Kansugol goɗɗo tuumira mo zina, tukka mo inna, an ko a waɗowo zina. Ɗum ɗo ko haqqe makko kanko. Na haqqe Allah. Haqqe makko ko kanko bonnuɗa carrière mum, bonnuɗa teddungal muɗum, bonnuɗa inde muɗum. Ko ɗum waɗi ɗo ko kanko ɗaɓɓata yottagol. Kono fo e mum no wayi wo no wayi, woni ko haqqe goɗɗo, woni ko haqqe Allah, ko hombo yottoto ñinna keerol ngol, ko lanɗo on, ma mo lanɗo on immini on. O wi, qala al-Sheikh Taqiyuddin ibn Taymiyata, Sheikh Islam ibn Taymiya o maaki, rahimahullah, "Al-hududu allati laysat li qawmin muayyanin tusamma hududallahi wa huquqallahi." Keeri, ɗi laatanaki yimɓe toɗɗaaɓe, ɗin ɗon ko wi'ete ko keeri Allah ma ko haqqeji Allah. Mislu qutta'i tariqi, sifa wano taƴoɓe laawi ɓen, coupeur de route en, wa surraqi e wujjoɓe ɓen, wa zunati e jeenoɓe ɓen, wona himi ko nandi e ɓeɗo. Ɓeɗo golle maɓɓe ɗen, bonki maɓɓe kin ko haqqe Allah. Ko ɗum waɗi ɓeɗo, hato jina goɗɗo no porte plainte contre maɓɓe. Fiyo ɓe nange. Ɓeɗo, procureur général on, ko on nangata ɓe. An no woodi haqqeji goo, procureur général duwa ka ukkitade fes. Si tawi joni goɗɗo jattilan ɗo terrain, procureur général ala ton haala. Ko min duwa yaade porta plainte, noddamo ka justice, min kuccu kaccanno ha mi hetta ma mi ronka hettude. Kono piiji ko tata ko fii fuu, ko haqqe, ko ka général. Ɗum ɗon ko haqqe laamu ngu. Ɗum ɗon goɗɗo, hay goɗɗo wi menen men muññike gasta. Joni nguyka no wawi joni, si goɗɗo ari wujjilan ɗo ka boutique am, jawdi ko ƴetti ko ndin jawdi ɗon ko haqqe am. Kono fii nguyka kan en général, ko haqqe laamu ngun, ko haqqe fii yo stable wono e leydi ndin, yo ɓuttu wono e leydi ndin, ko be laamu ngun yaggina wujjoɓe ɓen. Hay ko ɗum waɗi, hay min mi inni joni, an min mi yaafike mo ko wujjinmi kon. Laamu ngun no jogii haqqe ƴettugo mo naɓa sokoya mo, ma taƴa mo junngo ngon, yaggina mo. Puisque ko fii yo ɓuttu wonu e leydi ndin. Coupeur de route ɓe ɓen. Hay si tawi ɓe ƴettani jawle mum ɗen, ɓe hulɓini, ɓe ƴetti jawle mum ɗen, ɓe mini, men muñanike ɓe. O, laamu ngun, ko haqqe laamu ngun. Ɗum wiyete ko haqqeji Allah. Joni haqqeji Allah ɗin noon, ko hombo représenti Allah fi hettugol ɗin haqqeji makko, ko laamu ngun. Wa mithlul hukmi fil amwali as-sultaniya. Ɗum no o wi, no wayi wa ñaawugol ka jawle laamateeri, wal wuqufi e jawle waɗaɗe waqfu ɗen, wal wasaya e jawle wasiyaare ɗen, allati ɗen laysat li muayyanin, hara ɗe waɗanaka toɗɗaaɗo. Joni mo faala eɓɓindirde ɗi haqqeji Allah ɗo, ɗi wi'uɗen, wano coupeur de route ɓe ɓen, wujjoɓe ɓen, jeenoɓe ɓen, ɗum ɗo ko haqqe Allah, ko lanɗo on duwa daraade ɗum ɗo regila, Na haqqe neɗɗo gooto gooto. No wayi, ko wiwa jawle ɗe tawata ko jawle laamu ngu. Al amwalu sultaniya. Yani jawle arooje, wano impôt ji ko yoɓete, wano mine ji ko naadata, wano ko aide ji e don ji ko iwata e leyɗe goo ara. Ɗum woni, yani, ko ɗum woni caisse nationale on. Ko arata ka budget national. Ɗum ɗo ko laamu ngun kipi. Si goɗɗo memi ɗum ɗo, ko laamu ngun duwa e réagirde. O wi ko wano noon kadi ɓee ɗo wonɓe faalaaɓe, wonɓe taƴude ruttuji ɗin, ma wujja, ma waɗa zina, bonna société on, communauté on. Ɗo kadi ko haqqe Allah, ko laamu ngun duwa hettude on haqqe Allah ɗon. Waqfuuji ɗin, waqf. Ko wiyete waqf, ko okkitirgol huunde, nafoore nden jonnire okka ɓen seeɗa seeɗa. Waqf woni jooni goɗɗo darna étage. O ina o étage ɗo ko waqf. Jooni no ndaare ko honɗum o watte. Inna jooni yo luwine. Location ko heɓi kon, mbuuɗi ko heɓi kon, on tuma ɗum ɗon naɓe imma. Kanko o toɗɗo ka naɓete ɗon. Nde ɗum ɗon ko yo wallitore fii hunjagol Qur'aana ngol, ma ne'gol alyatiimaaɓe, ma wallitagol sonnaaɓe ɓe moodi mum maayi heɓaali ko jomba ɗum, ma miskinɓe, ma wonɓe huññide Alqur'aana, sifa ɗum. Suudu ndun no ɗon waqf, ko ndu woni e yaltinde, ndu woni e naadude ko nge mbuuɗi, ko ɗum ɗon wona e naɓeede, waɗee ko moƴƴi. Ɗum waqf. Jooni si ɗum ɗon waɗɗo waqfu on, o toɗɗanooki ko hombo gérata. Ma o toɗɗino wonɗo e gérude gooto on non maayi, ko hombo gérata ɗum ɗon hannde kadi? O wi ko laamu ngun. Ɗum ɗon ko laamu. Kono wasiye, si on tigi wasiyike, o wasiyanaaki neɗɗo kaariijo. O wi tun jooni haray, si mi maayi, awa, haray, ndu suudu an ɗo, ndu ɗo haray ndu waɗaama fi sabilillahi, si mi maayi. Anndi ko sendi waqfu on e wasiya on, waqfu on ko haramti no wuuri, o okkitirara mo wuuri. O yaltina e jeyal makko mo wuuri. Wasiye, ko yo wasiyo ko tuma o maayi wo si yalta e jeyal makko. Si tawi kam ko goɗɗo o toɗɗani, o ini jooni si mi maayi, ndu suudu an ɗo o ƴettani jooni noon karamo ko kaari. Ɗon laamu alaa ko wowla. Si o maayi tun yo ndu ƴettani jooni ne toɗɗana ɗon, on ko li muayyan. Kono so o wi tun jooni ndu suudu an ɗo si mi maayi, yo ndu waɗe fi sabilillahi. O toɗɗa kadi ko hombo gérata. Ɗo are ko laamu ngun duwa gérude. O wi ɗum ɗon, jawle ko laamu ngun ko woni naatude ka keesu laamu kon, e jawle yimɓe waɗi sadaka, ɓe toɗɗaaki ko homɓe gérata on sadaka ɗon. Ɗum ɗo fof ko laamu ngun, ko haqqe, ko laamu ngun duwa jonnude jon haqqe ɗon haqqe mum. O wi ko non wayi kadi fii hiwgol boneeji ɗi tawata no hunni ɗi, ko laamu ngun duwa darnaade ɗum non. Hay si bonnere nde yani e hoore gooto, kono na haqqe makko kanko tun. Wano zina. Si goɗɗo ari o waɗi zina, waddi zina e jiwo goɗɗo. Ko goonga, ko fayda mettere ɗen ko on ɗon, baaba jiwo on ɗon, maa si ko ƴettaaɗo, moodi on ɗon jiwo, ko ɓiyeten ko ɓe, o tooñi ɓen, ko ɓen ɗon fuɗɗoto taw daraade inna ɗuma. Kono kala si, hay si ɓen ɗon wi muññike mo, ɓe négocie, ɓe muññike mo. Laamu ngun no foti e yagginde mo, ko fii honɗum? Si o yagginaaka hannde ko oɗo, janngo ko goɗɗo goo. Wasa o sorto ɗon tun, o inna, "Ah, ɓay jaka ɗum no weliri ni, jaka problème o alaa, yimɓe muññoto." O yahana jiwo goɗɗo goo kadi janngo. Faɗɗe janngo o yahana goɗɗo goo. No gasa goɗɗo goo si yii mo waɗa ɗum, inna, "Ah, jaka ɗum na problème ni. Anndi hay oustaz carré mi no gera ɗum." Saakito hannde kadi si woni jeenooɓe ɓen ɗuuɗi, boneeji ɗin saakitoto. Go'o taho, no gasa ɓiɓɓe fattu heɓo. Ɓiɓɓe fattu si heɓike, ɗuuɗi e leydi, ɓuttu arata ɗon. Ko ɓiɓɓe ne'uɓe hoore mum, ɓiɓɓe délinquant, ɓiɓɓe tana. Ɓe wi taƴiiɗo waɗay taƴaale. No gasa ɓiɗɗo jon so o ndaari o tawi kanko e nder communauté on, o alaa ton mo o wi'a baaba en. O wi'a Sago makko ko yo mulu yimɓe ɓen fof, fof yo maayo. Ɓay moƴƴanaali mo yo bona yimɓe ɓen fof. Haray ko tana ɗon ko goo. Ɗiɗi, haray hoolaare alaa hannde kadi. Hay gooto suusa accude ɓeyngu mum, sago ma hara ƴetti ɓeyngu ma ko e wattu mo e, waɗu mo e biinir ni ɓutundi, ferma jogo sekkoɗa yaada e muɗum. Ɓay ɗa anndi ƴetti soɓe no ɗuuɗi. Tammun ɗum ñabbeeli ɗuuɗay. Haray sida no ɗuuɗi, kono haa to jini ɓe haray laamu ngun waɗa nokkeeli ka ɓe ne'e, mo yahi nongo ɗo, o annday sifa ɗin piiji. Almuhim, fiita ɗum ɗon fof waɗu, talugol ɗum ɗon, laamu ngun ko yo ɓe interdise ɗum ɗon fes. Si goɗɗo waɗi, ko yo sariya rewne e hoore makko. O wi fa, kanko Ibn Taymiya o maaki, "Fa hadhihi min ahammi umuri l-wilayati." Ɗum ɗon jeyaa ko ɓuri himmude e fiyakuuji laamateeriiji ɗin. "Yajibu alal wulati", no waɗɗi e hoore lamɓe ɓen, "al-bahthu", ɗaɓɓutugol, "anha", e ɗiɗo hiddeeji. "Wa iqamatuha", e ñinnugol ɗin hiddeeji ɗon, waɗa ɗi e hoore bonnuɓe ɓen, "min ghayri da'wa ahadin biha", ko alda e wullitande hay gooto e majji. Si laamu ngun anndi oɗo waɗi zina, hay si siɓɓe waɗaɗo zina on, hay si ɓen wullitaaki, ɓen waɗaani portaali plainte, laamu ngun no foti ara nannga oya, si tabiti, ɓe waɗa hidde e hoore makko. Ko ɗon si goɗɗo wujji, ko wiɗen ko, hay si tawi wujjaaɗo on wi muññike, yo laamu ngun hendo on tigi, o waɗa hidde e hoore makko. O wi, "Wa tuqamu shahadatu min ghayri da'wa ahadin biha." O wi seede kadi no darne ko alda e nodditagol, wullitagol hay gooto e muɗum. Si tawi jooni ka ngoyka, be heɓen seede ɓe ɗiɗo. Jooni, si tawi jooni ko min e goɗɗo ɗo nanngodiri fii tumbere leydi, min ni ko min jeyi, o wi o kanko jeyi. Si min yehi ñaawoore, ɓe lantola min wullitiiɗo on taw ko hombo woni seede ma? Onon annduɓe ɓen ko min jeyi, wona obligatoire yo on yahu seedito ɗon hay si mi noddaali on. Ko si mi noddi on min ni, walle lan ɗo, miɗo faala yo on seeditano lan wonde nde tumbere nde annduɗon ko min jeyi nde, kaari ala faalaama lan kalmaade e mayre, wonde ko min jeyi nde. Ɓe ara ɓe noddi lan ka justice to, ka tribunal. Ko si mi noddi on yo yahu, si yahon seedito ɗon. Hina non on mba hunduko mon fanko. Amma haqqe fow on kafaaɗo on, on no dagi ka immoɗa seedoɗa. Inna min ɗo hee, min miɗo anndi o ko wujjoowo. Kanko wujji ɗum ɗa. Bi maana na be on tigi nodde yo o seedito. Himo waawi yahude tun o seedito. Seede makko on ƴette, si tawi komo seede mum ƴettete. "Wa tajibu iqamatuha ala sharifi wal wadi'i", no waɗɗi ñinnugol hiddeeji ɗin e hoore tedduɗo wo, e hoore lo'uɗo wo, al wadi'i ko jaasuɗo. Ko mo hitta e jama, wiyete Petit Mamadou. Wal qawi e jon doole, wad da'if e lo'uɗo. Fof, bi maana ɗi keeri ɗo. Fota e senndingol yimɓe ɓen hakkunde e ɓay ɓe ɗo, ɓe ko oustaz, ɓe ni ɓe ko almaami en, ko lamɓe ɓen ni, o ko ministre, o ko ɓiɗɗo waliyaaɓe ɓen, ɓe ɗo ɓe terte. Ko on tigi teddi wo, ko yo keerol ngol waɗe. Ɗen anndi, Nelaaɗo maakino ɗum, o maaki, ɓaawo oya jiwo jeyaaɗo e Bani Makhzum, o wujji, o nanngaama, innaama jooni ko e junngo ko taƴeteengo. Yimɓe makko ɓen fof ɓe inni, "Hee, ndaara le, o ko tedduɗo, ɓii tedduɗo, ngol leñol meɗen en, ko yimɓe tedduɓe, sen jooɗike ɗo haa ngo junngo o jiwo men taƴaama, hara en heɓi gacce e hersa." I jooni noon, honno gerete ngara ngo taƴaaka? Ene jooni ko en ndaaru mo Nelaaɗo jaɓanta, mo o teddini, tawa si o jeeji mo tun o jaɓay, rewen on, fii wota luwa on pratique e hoore jiwo men on. Ɓe inni, "Ha, mieux placé ɗo ko Usama, Usama ibn Zayd. Ko giɗo Nelaaɗo, ko ɓiɗɗo giɗo makko kadi. On ɗon ko wola Nelaaɗo o jaɓay." Ɓe ɓe inni, "Usama, hara men faala ya jeeja men Nelaaɗo. O jiwo amen ɗo ko tedduɗo, ko moƴƴo, o ko ɗuma, ko ɓii kummaluɓe, ko ɓii waliyaaɓe. Haray oɗo ngal, e ngal ɗo on hay junngo on taƴaaka. Sifano ɓe." Usama ari, Nelaaɗo aray ɗo, ɓe aray ɓe maakani lan ɗum ɗo, ɓe neli mi ɗo e moɗon aray. O wi, "Usama, atashfa'u fi haddi min hududillah?" A jeejay e keerol, e keeri Allah ɗi fii ta ɗi waɗe? O wi, "A anndaa ko ɗum halkunoo ɓe attinooɓe? Innama ahlaka man kana qablakum, iza saraqa minhu ash-sharifu tarakuhu, wa iza saraqa minhu al-wadi' aw ad-da'if aqamu alayhi al-hadd. Wallahi, aw aymullahi, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha." O wi, "A anndaa ko halkunoo ɓe attinooɓe? Ɓe attinooɓe, ko honɗum halki ɓe bonni fii maɓɓe? Ko tawde kamɓe si tedduɗo wujji, ɓe acca mo no ɓen, anndi ko ɓen, on ɓogi ɗo. To on nanngu wowlugol wiigol ko ɓen yo ɓe waɗe hidde. Si tawi ko lo'uɗo wujji, nange mo adde ɗo, ɓore, hey, ɗumanne, ɓe taƴa junngo, heña, heña." O inni, "Wallahi, mi wondiri Allah, Fatima ɓiɗɗo an on, dikkuru an ndun, afo an on, wallahi, so o wujji, mi taƴa e junngo makko ngo." Si tawi ko noon, si tawi luwa on, woɓɓe ko e rew ka hoore luwa, woɓɓe luwa on rewa e hoore muɗum, haray marsaali. Ko ɗum ko faala en wiide ɗo, intaha ko ɗo haala Ibnu Taymiya kan hatti. O wi, "Wala tajuzu iqamatul haddi fil masjidi." Dagaaki no ñinnugol keerol ngol, waggol keeri ɗin ka juulirɗe. Na ka juulirɗe ga, juuɗe wuyɓe ɓen taƴete. Ka nder juulirde. Ma on tigi foccee ga. No gasa o foccee ga, Muusa tun o bonna salligi. Tunna juulirde nden. Ma si junngo taƴaama ga ƴiiƴan sanko ɗo, tunna juulirde nden. Amma noon ka karal ga, ɗum ella ala. O wi, "Wa innama tuqamu kharijahu", anndu keeri ɗin ko ñinnete ko yaasi juulirde nden. Li hadis Hakim ibn Hizam, sabu hadis mo oɗo filli, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam naha an yustaqada bil masjidi. Nelaaɗo haɗi nde yottete njottiigu ka juulirde. Wa an tunshada al ash'ar, nde gimɗi kadi yimete ka juulirde. Wa an tuqama fihi al hududu, e nde keeri ñinnete ka juulirde. Amma gimɗi ɗin ɗo, ko sa'i ko ano gimɗi wowlayɗi fii piiji harmuɗi. Amma gimɗi tawa ko dagi, ko gimɗi hikma, ma ko gimɗi yuɓɓindirɗi qawaidu, wano qawaidu lugha, ma qawaidul fiqh, ma qawaidul usul, no dagi. Waɗi ñande goo Hassan ibn Thabit, e Sayyidina Umar fewndo lontal makko, o ari o tawi himo waɗa shi'ir, gimɗi ka juulirde. O ndaari mo, o ñaaɗani mo. O wi, "Poro." O wi, "Mi accata." O wi, "Mi waɗi ɗi gimɗi ɓurɗo mano ɗon e nde nokkuure ɗo kadi." O tawi mana ko si wiyama ɓurɗo mo haray ko Nelaaɗo. O fanki. Holli wonde ko si tawi jooni noon hara ko gimɗi fii waccugol rewɓe, wowla fii awraaji, ma gimɗi fii yennoore, ɗum ɗon haray no dagaaki ka juulirde. Ay, wal muradu bil ash'ari al manhiyi anha al ash'ar ghayru an naziha. Ko faandaa ɗo gimɗi ɗin ɗo, ko gimɗi haɗaari ɗin, gimɗi ɗi laaɓa, ghayru naziha, hara na laaɓuɗi. Maana ko imma ko gimɗi, heewi gimɗi mantayɗi, waccayɗi rewɓe, wowla ŋariiji rewɓe, wowla awraaji, wowla sifa ɗum, ɗum ɗon, ɗin ɗon woni dagaaki. Amma gimɗi dagiiɗi ɗin, ɗin ɗon haray ella alaa e muɗum. O wi, "Wa tahrumu shafa'atu fil haddi." No harmi tefugol, fattagol e hidde. Ba'da an yabluga as-sultan, ba'da an yabluga as-sultana. Nanu. Ɓaawo ɗum hewtoyi laamu ngu. Li ajli isqatihi, fii fukkugol ɗum hara waɗaaka. Wa adami iqamati, e wasugol ñinnugol hidde nden, ɗum dagaaki haray. Si tawi hewtoyi ka justice, hewtoyi ka lanɗo on, hara yawgol ɗo inna jooni, hara men torike on yandi, haray muññe ɗo, hara ma inna jooni min muññike, ma accane men o ko tedduɗo amen, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ɓiɗɗo kaari, ɗum no dagi. No harmi. Wa yahrumu ala ulil amri, no harmi kadi e laamiiɗo on, joomiraaɓe fiyaake ɓen, qabulu ash-shafa'ati fi dhalika, jaɓugol fattuye on e ɗum. Jaɓugol tefoore nden e ɗum. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, maaki Laaɗo ka o maaki, "Man halat shafa'atuhu duna haddi min hududillahi faqad dadda Allaha fi amrihi." Mo tefoore muɗum, fattuye muɗum heedi hakkunde ñinnugol keerol e keeri Allah ɗin, haray o lundike Allah e yamiroore makko nden. Faqad dadda Allaha, o weñi Allah, o opposike Allah, fi amri, e yamiroore Allah nden. Yani man haalati, mo heedi, lombi, sakki, shafa'atu, tefoore mum nden, duna haddi, ngaayi keerol, min hududillahi, e keeri Allah ɗin, sabu ko interveni kon, sabu ko ukkiti ton kon waɗi ha oya junngo ngon taƴaaka. Ni a ministre de on ɗo ɓe noddi ɗo, ɓe maaki o haray oɗo ko paykum maɓɓe. Hi, awa terte mo non, accite mo. Laal maaki haray oɗo o woni contre Allah e ñaawore Allah nde. Parce que Allah no wi junngo yo taƴe. Kanko o ñeeñini ha junngo on taƴaaka. Ko ari ko taƴe ko sabu ko ukkiti kon, sabu tefoore makko nde, sabu konngol makko ngol. Oɗo haray o woni opposant Allah, opposike Allah e yamiroore makko nde, no hulɓini. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fi alladhi arada an ya'fuwa ani sariq, Laaɗo maakani o faalaaɗo yaafaade gujjo on, o inni, "Fa halla qabla an ta'tiyani bihi," ko honno hayno ɗum ɗon wona ado addugol mo ɗo? Ko goɗɗo wujji suddaare goɗɗo. Ɓaa wujji mo suddaare nde, oya nangi mo. Modibbo, ko suddaare an ni? O wi, "Allah muuyi." Awa, ma hen ka Nelaaɗo. Kentum, kentum, haa o hewti ka Nelaaɗo. Ino oɗo, ino oɗo, o wujjila nde suddaare ɗo, mi nangidi mo e mayre. Aɗa maaki, ko ɗum? O inni Allah muuyi. O yawa yo Allah muuyi kadi yo junngo makko on taƴe. Addere junngo, taƴe junngo ngon. O yayni, "A, mi yaafike mo. Wujjaano, mi yaafike mo." O inni, "Hayno yaafoɗaa mo ado addude mo ɗo. Jooni a addii mo ka ñaawoowo, ka lanɗo. Ɗo hannde kadi yaafuye alaa." No yeddondira noon, est-ce que no yaafe, masi yaafataake? Kono ko ɓuri sellude kon, hay ɗon no yaafe. Hay ɗon no yaafe. Qala Cheikh Islam Ibn Taymiya, Ibn Taymiya o maaki, rahimahullah, "La yahillu ta'tiluhu," dagaaki ɓolɗingol ɗi keeri, ay alhadd, ɓolɗingol keerol ngol, la bi shafa'atin, wona sabu fattuye ma tefoore, wala bi hadiyatin, wona sabu neldaari, wala bi ghayriha, wona sabu goɗɗum ngo, na sabu dagaaki e ɓolɗinirgol hidde nde, nde ronke waɗeede, sabu tefoore ukkitagol ton konngol jon hito en. Ma neldaari, ƴetta moltina ton, naɓa waɗa ngeenaari. E ɗum ɗo e haray, monsieur le juge, on ko paykun amen naɓa ɗon fii ɗumannagol ɗon, ñaawor nden ko janngo. Ah, o kuma. E in ɗo enveloppe, minen addani on ɗo enveloppe ɗo. Ɗo tawa 50 millions ton. Ma d'accord, d'accord, ɗon, c'est bon. C'est bon, ɗon haray mi faami. Yahoya, tawa processus eɓɓano ɗon, goɗɗum ngo yaltoya. No, ɓe inni ko yo accite. Yo! E ko ɓe kambayno ɗon hecci hanki ñaanno, ɓe wiino ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓe accitimo. Ay, murad no yarama jemma. O wi ɗum ɗo no harmi. Dagaaki bonnitirgol hidde sabu imma tefoore ma neldaari. Jooni no waawi woɓɓe goo, si zina on waɗi, ɓe inna jooni, awa, oli e yo ya focce lewru 100 ma yo waɗe ɗum ɗo huunde kaari, huunde kaari, ɓe inna jooni, yo addu ɗum million jaasaba kaari. O jonna ɗum noon, haala kam ɓutta. Ɗum noon dagaaki. O wi, "Wala tahillu shafa'atu fihi," dagaaki tefugol e ɗum ɗon. "Wa man attalahu lidhalika," mo ɓolɗini hidde nden sabu ɗum ɗo, "wa huwa qadirun ala iqamati," e hoore mo waawi ñinnude hidde nden, "fa alayhi la'natullahi," haray no fawi mo kuddi Allah ɗin, "wal malaikati," kuddi malaika ɓen, "wan nasi ajmaina," e yimɓe ɓen fow. Wa qala rahimahullah, o wi kanko fa Ibnu Taymiya, yo Allahu yurmin mo, O maaki, "Wala yajuzu, dagaaki, an yu'khadha min as-sariqi aw az-zani aw ash-sharibi aw qati'i at-tariqi wa nahwihi malun." Dagaaki ƴettugol e juuɗe gujjo on, ma e juuɗe waɗɗo zina on, ma e juuɗe yarɗo beere on, ma e juuɗe coupeur de route jo on. E ko nandi e ɓeɗo waɗoɓe boneji, dagaaki ƴettugol maɓɓe malun jawdi, ta'attala bihi al-haddu, tawa hidde nden ɓolɗiray sabu ndin jawdi ndi on tigi ƴetti. La li baytil mal, wona naɓugol ɗum ka keesu état, wala li gayrihi, wona naɓugol ɗum kadi harna ka keesu état, hara ko jonnugol bonnaɗo. Mo wujji, wiyama ko jungon taƴe, dagaaki ƴettugol e juuɗe gujjuɗo wujjuɗo, inna he, joni jungon taƴete goy. Inna, "Ah, joni si mi jonni 50 millions ngo daɗay." Ii, sa addi. Ƴetta ɗon 50 millions, fiwata jungo makko mon taƴe, dagaaki. Ko ɗon waɗɗo zina on, ƴettugol jawdi e juuɗe makko, fiwata o focce, si ko focceteɗo mata o ware, si ko wareteɗo. Ko ɗon yarɗo beere, ƴette juuɗe, joni jawdi e juuɗe makko waɗe amande, kono hara o foccaaka. Ɗum ɗo fof dagaaki. Woni noon ndin jawdi ƴettaandi koye naɓe ka keeso état. Woni ndin jawdi ƴettaandi koye ndi jonne neɗɗo, personne, imma ko wujjaaɗo on, ma ko waɗaaɗo zina on. Dagaaki. Wa hadha al malu al ma'khudhu li ta'til al haddi suhtun khabith. Ndi jawdi ƴettaandi, haɗe de hatta wadde. Ndi jawdi ƴettaandi, fii ɓolɗingol keerol Allah ngol, ɗum ɗo ko ngeenaari soɓundi, suhtun ko ngeenaari khabithun soɓundi. Wa idha fa'ala waliyul amri dhalika, si tawi halfinaaɗo fiyaake on waɗi ɗum, jama'a haray o hawtiti bayna fasadayni hakkunde boneeji ɗiɗi, azimayni mawɗi ɗiɗi. Ahaduhuma goɗɗo e majji, ta'tilul haddi ko ɓolɗingol hidde nden, salagol goltirgol sariya on. Wa thani bone ɗimmo on, aklu suhti ko ñaamugol ngeenaari ndin. Fa taraka al wajiba, o acci ko waɗɗi kon, wa fa'ala al muharrama, o waɗi ko harmi kon. O haɓɓi, o hiɓɓindini hakkunde boneeji ɗiɗi. La ilaha illallah, ɗum ɗo. Ha! Gondo wana to ko honno ɓen watta? Wallahu al musta'an. Fa ajma'u, ɓe fottani ala anna al mala al ma'khudha min az-zani, wonde jawdi ƴettandi e juuɗe jeenuɗo on, cogguta o waɗa hidde, wa sarigi, e jawdi ƴettandi e juuɗe gujjo on fiita jungo makko on taƴe, wa sharibi, e yarɗo beere on, jawdi ƴettandi fiwata o focce, wal muharibi, e wonɗo e haɓude on taƴowo laawol ngol, ko jawdi ƴetta e juuɗe makko fiwata o ware, o warte. Wa nahwi dhalika, e ko nandi e ɗum ɗo, li ta'tilil haddi, fi ɓolɗingol hidde nden, ɗum ɗo suhtun ko ngeenaari khabisun soɓundi. Wa huwa, ɗum ɗo, aktharu ma yujad, ɗum ɗo ɓuri ɗuuɗude ko heɓoto min ifsadi umuri al muslimina, fi bonnugol fiyaake julɓe ɓen. Wa huwa, ɗum ɗon sababu ko sabu suquti hurmatil mutawalli, ko ɗum ɗo ko sabu fukkagol hurum halfinaaɗo laamu, laaminaaɗo, al mutawalli, laamiiɗo on. Wa suquti qadrihi, e yanugol qiima makko on, embere makko nden, wan hilali amrihi, e firtagol fiyaake makko on, tawa yimɓe inna e wus, ko mo wolta. Kene naa ɗo ɓe ƴettuno haa sabakaari ɓe acciti oya. Tawande kadi mirin ala, e teddungal ala, hoolaare ala, fii makko on fayda haray boni. Intaha kalamuhu rahimahullah, haala makko kanko ɗo lanni, yo Allah yurmin mo. Haray ko ɗo wonde nge darade hannde, fii kala dambugal ngal ɗo ngal lannaali, kono meɗen jogi ka tummudiral nokku goo. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah dandu en ɗi musibaaji e boneeji. Allah okkor en lamɓe nunɗuɓe, feewuɓe, hara ko jogotooɓe junngo bonɓe ɓen, yanñana yimɓe moƴƴuɓe ɓen, waɗa neweende fii yimɓe moƴƴuɓe ɓen, ɓittina yimɓe bonɓe ɓen, haa bonki kin ɗuyto, hay si mulata fes, kono ɗuyto haa feƴƴita. Haɗa accidaali yimɓe ɓen e hoore muɗum o beyi waɗu ko faala. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Tawi miɗo lanndo e dewel en fof, hara na julde nde. Ko goɗɗo waɗata dewal. Ko goɗɗo ara en, "Assalamu aleykum," hara wata salmiɗaade. Dewal ko goɗɗo watta, tawa so naati e dewal ngal, so salminaama, o salmitataako, ko julde. Si on tino juulude, julde nden, Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna hadhihi salata la yasru fiha shay'un min kalami nnas." Nde ɗo julde, hay huunde gasta toon e haala yimɓe ɓen. Hay ɗon ko yo eɓɓu salmitagol ngo waɗa ni. Amma dewe luttuɗe ɗen fop, a janngay Alqur'aana ba, a jantoto innde Allah ba, a wanngoto suudu Kaaba ba. Ɗum ɗo fuu ko wonɗa e waɗde kon, si a salminaama ko yo a salmito. Attagol sincugol salminaango ngon ko sunna, kono ruttugol salminaango ngon ko farilla. "Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha." No jeyaa e ko Nelaaɗo yamirno, sallallahu alaihi wasallam, o yamiri mofte makko ɗen, sahaabaajo no fillo o inna, "Umirna, na amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sittatin." O inna, no yamiri men piiji jeego. No jeyaa e muɗum wa raddu salam, e ruttugol salminaango. Si goɗɗo salmini, salmitagol on tigi. Kono, wallahu musta'an, yimɓe ngara no welsidi, no sikka piiji dewe goɗɗe goo, sa jokkiiɗe, sa salminaama, na ya salmito fewno ɗon, si na ɗon ara ya bonni. Ruttugol salminaango ngon, no kelɗi ɓuri ngal dewal ngal on tigi woni e muɗum. Wa billahi tawfiq. Salam. Na non haldira. Ko halda ɗo ko yon tigi windu. E kadi ko mi taƴi, andi mi taƴi darso on. Ko mi taƴiri darso on, meɗen jogii tumbodiral nokku goo ɗo. Haray acce. Jooni haray ɓe maaki ɗum, si tawi ɗum salminaama, non salminaama. Jooni no woodi e yimɓe ɓe tawata hino annda e maɓɓe, si ɓe fuɗɗike dewe maɓɓe, ko ono ɗon, so a salmini, ɓe salmitotaako. Si tawi an hiɗa anndi ɗum, so a ari, a accugol ɗum salmingol ɓe, a salmingol ɓe ronka salmidaade, haray ko honno ɓuri moƴƴande neɗɗo salmingol? Si a anndi kamɓe ko non ɓe woniri, ay, so a salminaali, terto. Ɓe ɗo sincugol salminaango ko sunna. Fii wota liɓu ɓe e bakkaatu. Ka yurmingol ɓe acca ɗo. Attagol salmingol ngol na farilla. Kono, ino ko haqqe julɗo e hoore julɗo makko, si iza laqiya an yusallima alayhi. Kono, si tawi o anndi si mo jokki ɗum ɗon, haray o salminataako, terto ɗon. Ita fii wota o yanu, ani, hiwangol mo ta o yanu e bone. Ɓay si a salmini mo, o salmitaaki. E sikkugo wonde ngal dewal ɗon ngal yaadata e salminaango, haray mo, o heɓi bakkaatu. Lanndam arnooɗo daɗɗal hennungal, ko juulirde no darna nokku goo. Jooni noon ɓe udditi rewna, kono fayda wona ɗo, wona ɓe waɗeede imam on ko anndiraaɗo ko karamokiyaagal, haray ko honno alhaali ɗo noon woni anndiraaɗo no feewi e few. Waɗugol kara, si dagoto, si dagotaako. On nani ko wiiɗo ko juulirde no udditeede, tulɓe ɗi fi uddugol juulirde nden, kono mo ɓe eɓɓi waɗugol almaami on, ko waɗoo golle yette soɓe ɓen, waɗoo karamokoyaagal. Nani karamokoyaagal na fontugol defte e janngina. Si innama karamokoyaagal, ara ko waɗugol karamoko baatiniyaagal. Ko ɓeydooɓe arsikaaji ɓen. Ɓeydina yimɓe arsikaaji, waɗay ɗum ɗo, waɗay ɗum ɗa. Haray ko on woni ñaawoore ka lasili. E karamoko baatiniyaagal ngal no jogii degereeji ɗiɗi. No jogii nooneeji ɗiɗi. No woodi lasiraari ɓaleeri. Lasiraari ɓaleeri ndin, on wonti yalta e diina kan few. Ɓen watta kaawakeeji hulɓiniiɗi. Surtout wono barhut e batuta. Ɗum ɗon, ɓe on tigi yalta e diina fes. Ko kanko e jinnaaji ɗin direct, ara seytaneeji ɗin, ɓe woni, ɓe waɗi alliance. Ɓen ɗon, si ɓe wii ni, a waɗi ɗum ɗo, a fillataako jooni jooni. Ko ɗon e ɗon, ko ɓe wiyata menen, men jogi kun faya kun on. Allahu musta'an. Ɓen ɗon aslan juultaake ɓaawo maɓɓe. Ɓen goo ɓe heewa juulude, en haaju mum alaa e juulde. Hiɓe anndi, hara on ti yalti ɓen nayi ɓe tuubay. Eɓe anndi ɓe yalti diina koy, kono ɓen nayi jooni men tuuboyay. E lasiraari, lasiraari dane, maanaa waɗugol lekki arsike, lekki hijaabu, lekki giggol hakkunde ɗum ɗo e ɗum ɗa, wi ko ɓe, no ɓe ƴetti sorte ko toragol Allah. Woɓɓe waɗay ɗum, ɓe inna ko hoore kuɗol, woɓɓe waɗira ni tun, waɗana yimɓe ni tun, wara siɓɓe muɗum ma, ɓiɓɓe muɗum ma, ko wette warno. Aslan wona ko dagi, ɗum ɗon kadi na ko dagi, kono sinda ɗum ɗon, so ɓenno joni sa inni ko hombo on waɗi ɗum ɗo, ko onon watta ka, ɓe, "Ko Allah de watta, minen min torto Allah." Si ko ɗon, ɓen ɗon no juule ɓaawo mum, kono moƴƴa waɗugol ɓe premier imam. Si tawi woni laawol no woodi rewire fogina ɗum ɗon ara bo waɗaka premier imam, haray ko ɗum moƴƴi. Si feere ala, ɓay wonde nomugol ɗo imam, ɗum wona shartiji ko l'islam wallini, kono na ɗum wona e ndaarede, ko relation ji ɗin e sabbuji ɗin e ko wayi tawarno. Kono no moƴƴi hara na on ɗon woni premier imam. No moƴƴi hara wono almami on, ko jeyaaɗo e ɓurɗo moƴƴude e yimɓe wonɓe ɗon ɓen. Ahsanu mawjudin. Hein? Wiye moodi enen ɗo on. Ala wawɗo janngude Qur'ana ɓuri kaarijo. Larmaki ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah. No almo yimɓe ɓurɗo ɓe janngude Alqur'ana ɓe. Wa in kanu fil ghayri sawa'an fa alam bi sunna. Si ɓe fota wawde janngude Alqur'ana, on ara ko ɓurɗo ande sunna, on waɗa non, on waɗa non. Kono woni ko haani kon, wa billahi tawfiq.